yewtere men kacitari subaka fulɓe ne kewiide ndaw ko yooɗi elle kacitari mo fini subaka dañani bongal subaka eɗen gandi kala ko wawi dañde wonko ngakki nde tawno wonko jomiraɗo waɗe kacitari ɗum waɗi yaruɓe fannuji ko fate banggue cellal ɓalli ɓe kolliti kacitari woto noddu hay afoma kono kadi bottari noddu yiɗɓe ma e sehilaɓe ma gottoto ɗon hirande ɗaldu hen gañoma ko ɗum jeeyi sababu weltari tv suɓima kala ñande alet addande en kacitari haade mon hettade tufde gandal musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe ɓoggi karalle kame nokkuje tufɗe dinguire kala a yawo weltari tv ene bismi on e kala saaha torogere moɗum youtube nde battiten haaqillaji men beele enen kala gonen ɓurɓe ngarɗude e ɗiɗo henna weeyoji dewbir nogas e jeeɗiɗi bawte hitande ujunnaje nogas moni kala inde mum e yettode mum en calmini ɗum en juurima ɗum en mbi kisale ɓuural nden ka e yajede cellal duumigal yo duumo e pittali meɗen duumo e men ha enen kala gonen celle ɓolen musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ɗo yeeso haalirde he to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba yewtere men nde innirɗen coccorgal walla ni hande wonti kacitari haade men soccade ɓoyata tufɗo ɗon e tufde mon gandal kono kadi ko joni joni musidɓe tedduɓe yewtere men kacitari hande fayi koye oɗo henna gorko luus mo gueɗe mum laaɓani omo wona gorko omo wona kadi debbo kono noon cuɓiɗen haalde ko ɗo henna gorko luus mo gueɗe mum laaɓani teni kadi desɗo joom suudu mum walla ni resi suddiɓe mum jibini ɓiɓɓe mum kono golle mum kala ko business ala hen kala ko laaɓi joom suudu mum nana jooɗi kala ko addi ñaama ñammina sukaɓe kono kadi kanko gorko o gurdam makko kala ene ɓawli ko luus ala kala ko leeri e golle makko ni business uji makko e gurdam makko haydara so wonama da jawdi galle ne ñaama yimɓe ne belti tene kadi debbo anda haydara e gurdam makko musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓeraneɓe mbete ene foti wonde gorko o wonda e joom suudu makko omo jogui business uji makko ɓaleji ɗi debbo o anda mbete ene foti wonde debbo jooɗo taw anda golle joom galle mum mbete ene foti wonde walla ala so yeehi ha sukaɓe mawni batti haaqillaji dañi 15 hitande walla 16 ha 17 mbete poti jooɗade taw ɓe ganda golle jinnaɗo mabɓe walla ala jinnaɗo nana ala tan ene holtina ene ñammina ne yarna galle ne weeli kono ko business e kala saaha jiya neɗɗo ala fugga baaba wiya mbiyami ala ɗo walla téléphone sona salo ƴettude ñifa walla wiye hande o ala ɗo musidɓe tedduɓe saaha kala wooda arɓe yomnitade ñamale wiye o ala ɗo tene kadi saaha kala eɗen nana hen haalulaji bonɗi faade makko kanko wonande ɓiɓɓe makko e rewɓe makko walla ni joom suudu makko ɗo so tawi gorko ari ha ɗo holko joom suudu makko foti wiide mo a jarama bambaɗo gorko mo kanele kanreje mawɗo men Sada Ba musidɓe tedduɓe gorko guurɗo business gorko guurɗo laggu laggu gorko guurɗo ñamale gorko guurɗo dawrugol woni politique mo ganduɗa ko ɓalejo kuƴum so eɗen gandi politique e nder politique o wuuri ko politique kono politique mo wuuri o wuuri ko bonnidde omo bonnitana mo waɗanta politique o
woɗɓe omo bonna gurdam woɗɓe saha omo nela yimɓe yo mbar saha omo nela yimɓe yo pi saha omo nela yimɓe yo kulɓin saha kadi omo nela yimɓe hay gueɗe goɗɗe yo gon hen pop nana e nder politique. On so tawi an debbo a resodiri e o aɗa yiya omo yaha omo arta ala ko ganduɗa e makko mbiɗa foti joƴƴindema tan ka desaɗo a fotani hinje haade bone tawdema ɗon walla ala saɗa heeɓa ñamdema e yardema e koltuma yonima saha wo joftay ma saha wo joftata e ma kono kadi saha kala aɗa nana e makko ko welani ko fewani yimɓe woɗɓe ne mbiyamo tenan hoore ma aɗa andi ɗum kono a anda gonga e gonga hol business makko holko joƴƴinma holno mbatta ha mbawa andude guelgol ɗum tawanima ɗum holko saabi oɗo hen naɓataki ari gorko luus mo joom suudu mum anda joom jeese kewɗe business uji kewɗi kono kadi jokkodirɗo e pelle kewɗe pelle ɗe kala ko pelle kawniɗe luus no makko ni eɗen gandi hande rendo men ko ɗum woni hen gorko ene jokkodiri e pelle ene wadda men business uji pelle ɗe jokkodiri koye bandiji mawɗi bandiji mbaɗi ko gawuji pelle teni pelle ɗe kala ko kaɓoje o lombo hakkude ɗo so ɓooyi holɗo bone o artata e ɓiɓɓe makko walla e ɓesgu makko soit ɓiɓɓe ɓe dahe walla debbo dahe walla waɗe ménage so tawi a addani ɗum amin gandi ɓiɓɓe ma ɗo janggata walla amin gandi debbo ma ɗo yahata eɗen gandi saaha kala ene waɗa hen bifte kulɓiniɗe aduna o yettima won nokku nana ha e nder hokkuji men ha e cuuɗi men ha e baldiji meɗen nayyi woni joftigu ne tawe hande ha e dinguire men e tufɗe men kala so tawi en duttima e nder haqqillaji men nana ha e nder dewle men joftigu luus moƴƴani holko saboto gorko wona luus ha debbo mum jaɓa gorko ko luus teni kadi debbo jaɓa joɗade ɓiɓɓeɓe mawna teni kadi ne gandi bamumen ko business ɓurɗo hawnade ɓurɗo mettude ɓurɗo ɓawlude jogui holko saabi kamɓe ɓe jaɓa ɗum ha ɓooya firguitande arta e dow ma musidɓe tedduɓe mbete gorko ne foti suudde debbo mum business mum walla golle mum ko ɗo toɓɓere nde daari ko heddi ko onon ñiflata haqqillaji moon goto foof addana renndo ngo ko ene naftoro yo en gone jaam yo jaam ñallu wuuro e ladde on jarama de musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe ndiɗo henna kaccitari hanki ko kaccitari bandi fayida no fewi ha wona seeɗa bandiraɓe kala gaari hen ha yettiɗo ceerno mouhamadoul ghali ba watindi arde hen kañum e ceerno amadou gatamari ba e dendagal bandiraɓe tawi dow ko en ceerno mouhamadou ibrahima sow ene woɗɓe foof ceerno mouhamadou ibrahima sow e dendagal bandiraɓe kala garino hanki dippi hen nde tawno eɗen gandi hande ko kañum ɓuuri wuurede saabu hande en gaare saaha mo ganduɗa natti wonde tan kanko o dawat tan warema o arta ko addi foof kanko e ɓesgu makko ɓe ñaama debbo ne andi o remi jeeri o remi waalo o addi aɓene jotti aɓe ñaama debbo ne andi o dawi gaynaka o arti kañum ɓiri fewni kosam ɗam lalima fendi weeti wurwi yeehi dawi jeere kanko gorko o dawi ladde goto hen foof ene andi goɗɗo ɗo heedi o faltima laana makko o yeehi o addi liɗɗi o ñaami walla o totti joom suudu makko yeeyi ɓe ñaami goto fof ne anduno goɗɗo ɗo heedi hande noon wonti aduna birnidi somi wi birnidi to banggue ɓerɗe e to banggue golle kono kadi wonti aduna birnitiɗo to banggue humpitade goto foof ko yahata e aduna he kono noon moni kala hande koddiɗo mum somi wi koddiɗo mum ko joom suudu mum e ɓiɓɓe mum humpama ɓernde mum goto fof humpama ɓernde goɗɗo humpama gollal goɗɗo ko wayno ceerno amadou gatamar ba walla ceerno mouhamadoul ghali ba woni moon kalɗo wonde jiiya jomum wona ko wayno Nouakchott walla ko wayno Dakar walla ko wayno Banjul walla ko wayno Conakry walla ko wayno Bamako ene woni toon ne waɗa business uji mum joom suudu mum ene cuuɗi mumen
ene nelde joom suudu mum so yehi kadi ha vacances yonti arta wonɗon lebbiɗi walla tati ha gonɗo caggal leydi ni taw joom suudu ma bamma ɓiya andani ko gollata hay goto anda gollata hay goto anda ko gollata ɗeɗo gueɗe ɗe mbayno leydi walla gonda e joom suudu maɗa aɗa wuuri business visa walla business acte de naissance woni kayitaji jibinede walla business ko fati banggue domaine impôt wiide aɗa yeeya terrain ngaji walla aɗa dogay galle gueɗe tan ɗe ganduɗa ɗe mbiyata aɗa doga hen taw ko business gurɗa ten ñande kala demal galle ma koko fuggate bamon to woni babam ala ɗo tene ɓiɓɓe ma kadi yimɓe fof ne gandi ɗumen tene gurɗa ko business aɗa ñama jawɗele yimɓe dow mettere saabu eɗen gandi mbiɗo waɗa visa jagga passeport ma waɗa less muɗum wima mi waɗi déposé taw waɗani déposé walla wima mon walli daña carte d'identité dokka ɗum haalis jagga kayitaji ma mofta ha kayitaji ɗi bonata kislawol gotel rutto kadi wima wat kayitaji goɗɗi ɗi kay ɗi naati kono wat goɗɗi kadi mi ƴeewa rewde banggue goɗɗo wuuraɗam ɗo gurdam yaha ɓooya a neɗɗo o ɓerde ma nde metta mbaɗa venger fade ɓesgu muɗum ɗeɗe gueɗe kala en jii walla naata e politique ma anda naata e politique ma anda ha ɓooya politicé gonɗo dow ma dokkoma haalis o watta nannudema e peeje an hoore maɗa ko wayno wontude naafigue ñukintoɗo gon teɗen gandi ñukindade koko haaɗa ñukindade koko haaɗa gonta ñukintoɗo ko yimɓe wodɓe kalata aɗa addanamo gonta dewintoɗo pele janane wodɓe aɗa adda gonta dendinowo yimɓe walla gonta joɓoɓe bandiji yo mbaɗani ɗum walla yo mbattane ɗum ɗum woni hande cyber criminel mo jeytono so ƴeewama hande ko gueɗe kewɗen e caggal taw ko neɗɗo joom galle mbiyaɗo ko jontaɗo parnoto kañum woni caggal ɗeɗe gueɗe gala ene bonna gurdam woni yimɓe wodɓe tene kadi en huufi ɓesgu muɗum eɗen gandi ɗe gueɗe kewɗe ɗum saabi hande gadduɗen ndeɗo hen toɓɓere ha goto men kala wawa rippude hen holno mbatten ha ɗeɗo hen gueɗe e mbawin rentadeɗe saabu aɗa mbayno leydi ɗum firti hande mo jiiɗa kala huula rokkude hoolare mum neɗɗo goɗɗo saabu a andamo neɗɗo naata e gurdam ma yidde andudema nawa yeyma goɗɗo ɗum waɗi hande kalɗo keɗɗa won posnaɗo walla won kusnaɗo e ma ene husnira e ma yo ar ɓattoma ha wowkinoma ha anda ko jahata ko itta sirluma yeeya goɗɗo goɗɗo yeeya goɗɗo ha ɓooya tongueɗa tawa tinani hande won wonɓe partiji dawrugol ko tongaɓe ɗon wona yiɗɓe wonde ɗon ko tongaɓe ɗon won wonduɓe wona yimɓe wonɓe ko tongaɓe ɗon taw ganduɗa tonguira ɗon ko won sirluji men mbaɗa ɗon mbawa hankkadi ni goɗɗum alay saago keɓɗon taw ganduɗa jomum wonko wawno salade hande natti wawde salade ɗeɗe gueɗe kala hande ko gueɗe ɓurde funñinade e nder windere nde ɗum noon ene moƴƴi ɗeɗe toɓɓe kala yimɓeɓe ɓe naata e majje ɓe kiñade nde tawno sa hiññide ma taw nderto hande goram teppaɗe taw hanki ɓen ne ponno wawde teppitade wode ko teppita hi kono teppira holɗum gam takkede walla gam sirlu mum yiyede ayi ɗeɗo gueɗe kala ne hen taw hande ganduɗa aduna hande o yimɓe dañirta haalis ko pine ɗe ganduɗa firude woni yimɓe goɗɗum wona gollade heeɓa ala ko jogui tan koɗo ndewata ene laaɓi ne tunwi o beele mbawa hebde dandude guuruma e dandude guuru ɓesguji ma janggo e jaam tawteɗa kaso walla tawiɗa nokkuji goɗɗi walla ɓiɓɓe ma mbeela walla dogda e joom suudu ma walla dogda e goɗɗo ɗum fof en jii ɗum en kaalini hen ɓattake goto debbo goto mo galle mum fuggete ñande gala taw gorko naati koye business uji ɗi anda holɗo wattidi kaso galle o ko woni hen e matériel wattidi ko sesirede o yaltina galle kanko e debbo e sukaɓeɓe haade toɓe goni galle jinnaɓe to ten taw ganduɗa gorko o ɓurno foof wurde gurdam moƴƴam ɗum firti noon neɗɗo yo salo l'argent facile to nawanma ɗo moƴƴani nawanma koye vie difficile kala mo salaki l'argent facile nawanma koye vie difficile kala mo salaki haalis tan newuya yo artan no ardi foof joni naata e gurdam tiɗɗam ko ɗum woni toɓɓere men nde ɗo hanki ko toɓɓere wande fayida no fewi ɗum noon on jarama no fewi musidɓe tedduɓe caggal ɗum hande eɗen gandi en mbawata wadde buuɗal yurmede saabu gonɗen koye yaltude seeɗa kono ma en gadduɗo hen audio tan mo ganduɗa goto men kala wawa ƴewde holko wawi famde e oɗon audio so allahu lamɗo jaaɓi oɗo audio mo gartirɗen ɗo henno ko yidde tan tentinde kadi toɓɓere hanki nde ko toɓɓere wande fayida no fewi moni kala foti wadde ɗum e haqqille mum moni kala foti wawde yewtude ɗum e hoore mum hande andu mo kalduɗa sirlu ma hande anduɗo pawɗa koyngal ma saabu hande téléphone ngaji ne goodi caméra ji ne goodi foof ne goodi sa ari hande ko wayno leydi Sénégal mi rokkuma yeru tan e nder leydi Sénégal ma taw ɗon wiyeteɓe ko journaliste ji taw ko ñukintoɓe e nanayi baruji nanayi restaurant ji nanayi boli nanayi tufɗe nanayi balasuji ɗo cewnuɗa foof sa renaki a filmete
sare naki photo ma ƴettati ɗum firtino a tintaɗo yaha tan ha jeeɗa aɗa singodira debbo walla ha jeeɗa aɗa naate nokku taw ka pilmaɗo aɗa waɗa e natal aɗa fewna ha fewi indema ne bonna hen ɗum woni cyber criminel mo jeeyi toon ɗum firti tan hande ko en gaare aduna il faut gona bulfale sama fou koɓe mbiyatami kono kadi en ndentoɗa wadde koɓe mbiyatma ko tawe e ma e sama fou koɓe mbiyatami ko kono ndentoɗa ko mbiyanma ko tawe e ma ko ɗum woni hande aduna men o moni kala yo waɗɗum e haqqille mum debbo e gorko kadi ɓe pamodir to banggue dewgal mabɓe gono mabɓe foof wasa wiide tan wonko nane kaari o tan waɗɗum e haqqille mum e ɓerde mum ha seeɗa joom suudu mum taw ganduɗa wonko rewi less ceero hande ne wawi rewde less mo yiɗanama oɗo debbo moƴƴo ne wawi rewde less mo yiɗanama oɗo gorko moƴƴo ne wawi rewde less noɓɗo kadi oɗo gorko ne wawi rewde less noɓɗo kadi oɗo debbo ne wawi rewde less gaño ma ne wawi rewde less jiɗɗo fusde galle ma ne wawi rewde less hande cyber criminel hande ko hunde mawde neɗɗo itta photo ma wadda e photo goɗɗo singodira walla itta audio ma watta ɗum dande wonde walla itta dande wonde watta ɗon dande maɗa foof e hunde yaaha joom suudu ma nana walla joom galle ma nana perɓodiron ceeron gaño o daña ko yinno ko tawno hande galleji kewɗi pusirama noon ɗum noon hande moni kala kene waɗa e aduna yo ardin ko Allah wi ko haqqille ulil albab haqqille tan hande wawi nafde neɗɗo e oɗo aduna wona jiiɓade wona kiram wona fadde ɓernde ko jomum ardina haqqille e oɗo aduna kala kaɗa waɗa e oɗo aduna hande ardin haqqille kala ɗaɗa fawa koyngal ma haadema addude gongal ngal ɗaccu ha ngal ɗo ñiiɓa kala ɗaɗa nanga banggue goɗɗo accuɗo nanguɗa ɗo ha tiiɗa sa nangi ha tiiɗi ha yenanama ɗo a teɓɓittako nanga banggue goɗɗo ɗum woni hande aduna men o kono hande sa yimɓe hewɓe teɓɓitima ko a yaɓɓat ɗo ne buuñi mbiyaɗa yaɓɓaɗa ne buuñi mbiyaɗa yaɓɓaɗa ne buuñi foof budito jana gonta ha less garta ha less teɓɓituɗa ha less ɗum noon ene moƴƴi mbatte haqqillani ma en gartu joni inchallah e conseil seeɗa hakkude men enen foof musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayaw Weltare TV ha hande eɗen garta e kaccitari men hanki nde tawno ko kaccitari bandi fayida no fewi nde tawno mbiɗen en jettima e aduna hande findinde neɗɗo ɓurata waɗande ɗum gartam e wajade ɗum tawno neɗɗo so fini tan waaju o heƴori e nder makko nde tawno pinal ko kam woni lampa jeynotoka lappi pine neɗɗo o beele o wawa ƴellitade beele neɗɗo o ƴellito ko alay saago o daña pinal ko pinal ngal wonata ay leelawal wonde o yiya ɗo fawata koyɗe makko beele o ɓamto neɗɗo so tawi o dañi jawdi walda e pinal o ɓamtatako so yooɗi walda e pinal nafatamo so inde makko darji alda e pinal yahata so dañi doole alda e pinal yahata so dañi cellal alda e pinal yahata ɗum noon firti ko pinal finde noon neɗɗo foof foti ko finde so finani findine ɗum waɗi fulɓe mbi mo adima e suudu wima reeno jaalal ko yo findine reeno suudu to ne waɗi jaal wata buɓɓade firtani tan suudu ndu kala dañƴo ferguitere nde o dañi nde o wasa suudde ferguitere nde o haala ɗum o findinira ɗum woɗɗe ɗum woni film uji ɗi jiiyaton ɗi film uji ɗi jiiyaton ene joué ɗi pop ɗi jouirte ko ha yimɓeɓe pina hen suka gorko andodira e suka debbo aɗa laara film o woto laar mbaadi ndi woto laar koɓe ɓuucodirta ko woto laar noɓe ala laar action ngaji ɗi no jarata ni ma yiito hen an hoore maɗa ferguitere nde perguitinoɗa walla ndentoɗa wata ferguitade hono ferguitere nde darata ine hay film o aɗa wone galle a yi dewgal nanayi nder galle he dewgal ngal angal waɗi perguitte to banggue dukoli to banggue kareli to banggue malnandi to banggue ngakkude nandiral to banggue ngakkude gilli an gonɗo ɗo no ayi dewgal ngal woni koye jangguindema an gonɗo ɗon koddiɗo mbasa wadde e ɓernde maɗa ɗeɗo de koɓe añodirɓe aɓene piniri ayi koɓe jurmini tan mbasa lartodi ala larda ngal dewgal holko jangganni e maggal minnene beele mi wawa finande dewgal a yiiɗo hen dewgal moƴƴal pewgal jangga hen pinal hol pinal ngal dañanmi e ngal ɗo haymi wawa ƴellitade a yi oɗo henna joom jawdi teno ala tas teno wuuri gurdam moƴƴam ay ƴeewa
wadde feere kala jangude e makko ayi oɗo hen no dañirtini fewani omo daña kono dañini fewani walla no waɗirtini fewani ay ƴeewa jangude beele daña pinal wawde rentade hono no wurdini ɗum waɗi noon toɓɓere nde ko toɓɓere wande fayida no fewi so tawi ndentini en gaare hande aduna mo ganduɗa neɗɗo o huuli aduna tan ko basal o natti hulde ñaw saabu sa ƴeewi ko ñamaten ko jaraten ko no gurden ni en kulani ñaw saabu en gona rentiɓe ñaw en kulani ñaw en kulani hay mayde saabu ƴewani ɗo naata ɗo mayata taw miijota ko won business uji ɗi natta aɗa ɗiɗo business uji wonɗo jettoɗa ka maayowo kono noon nde tawno kulɗa ko basal ngal mawni e ma ha nattuɗa hulde mayde nattuɗa hulde gacce nattuɗa hulde ñaw nattuɗa hulde koyere nattuɗa hulde haydara kulɗa tan ko basal ɗum waɗi hande ko basal neɗɗo huula basal ha fiyo e maayo wasa fittandu mum huula basal ha naata e dégère bonɗo ha maaya toon huula basal ha ganduɗa kañum e hoore mum yeeya fittandu mum yeeya ndimago mum ha wonta neɗɗo bolle puyɗe ngam dañal aduna yeeya fittandu mum ha wonta neɗɗo ñukintoɗo inse sirlu janani e nawana yimɓe wonɓe ne yooɓe hen kula basal ha gonanaɗo e business uji ɗi ganduɗa ɓurɗi bonde e business uji aɗa yeeya hoorema aɗa funtira hoorema dinema l'islam taw ko mbatta ko an hoorema aɗa andi Allah yiɗa ɗeɗo gueɗe kala hande goto men kala huuli ko basal hulani Allah huuli ko basal hulani gacce huuli ko basal hulani koyere huuli ko basal hulani ñaw huuli ko basal hulani hen haydar ko basal tan huuli ɗum noon so tawi en jettima e on aduna wontata ko aduna moni kala ene fiira goɗɗo hoore mum moni kala ne fiira goɗɗo hono mum ɗo ko caɗele mawɗe joni noon so tawi en garti e nder Weltare TV hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goto men kala en foti ɓedde holko dañi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e holko waasi hen cellal ngal mbasɗa hen walla e cellal ngal dañƴa hen gandal ngal dañƴa hen e gandal ngal mbasɗa hen e pinal ngal dañƴa hen e pinal ngal mbasɗa hen ay e dañal ngal dañƴa hen e dañal ngal mbasɗa hen holko dañƴa e hitande tan hitande nana gasa ko mbasɗa hen e moƴƴere ko holno mbatta ha kepta ɗum ko dañƴa hen e moƴƴere ko holno mbatta ha pandina ɗum ko mbasɗa hen e cellal ko holno mbatta ha kepta ɗum ko dañƴa hen e cellal ko holno mbatta ha pandina ɗum ko dañƴa hen e pinal e gandal ko holno mbatta ha jeynoɗa ɗum en poti ɓedde koye men e kala saha duuɗe men ɗe ɓeten mbete jangde nde ɓeydima walla ala mawɓe men ɓe ha hande daɗi en mbete ko mawɓe ɓe ha hande daɗi en walla ala en dattima mawɓe ngam enen ne gonɗen koye ɓamtare walla ala mbete dañal ngal ene ɓeydi walla dañal ngal ne usti so dañal ngal ne ɓeydi holno ngal ɓeydori e hol sens mo dañal ngal ɓeydori guete ngal ɓeydi koye ustude jonde wasam gollago walla ala dañal ngal ɓeydori tan ko dañalam ɓeydima mi soodi galleji mi waɗi barmeji mi resi rewɓe mboɗo ñaama mboɗo yara ko am tan intérêt personnel holto dañal ma ɓeydori mbete dañal ma ɓeydori ko wallude yimɓe walla dañal ma ɓeydori ko hoorema tan hol goto foof ɓeta hol ballal ngal walli e hitande he hol nafoore nde nafi e hitande he holko yi e hitande he holko wawi ɓeydotorade e hitande arore nde ngam ndeɗo hitande yaltore nde moni kala ɓeta hen hoore mum moni kala ɓeta hen gandal mum ɓeta hen jawdi mum ɓeta hen pinal mum ɓeta hen cellal mum ɓeta hen hoore mum ɗum noon ko wasiya tokoso faade e men Weltare TV goto men kala hetto ƴeewa holɗo jogori fawde koyngal mum faade développement ɗum noon on calminama on juurama on jettama